Habaru annabi Musa. Gada Istifanus meti dow annabi Ibrahim e Isufu, sey o nyamri yeeso e metuki dow annabi Musa. Aya 12 yaki 14. Istifanus nyamri yeeso e wikiɓe, nde alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim ɓadi heewiki, yimɓe Ibraniyanko'en ɗuuɗi nder leydi Masar. E carel ngel goɗɗo warti laamiɗo leydi Masar mo anda Isufu. Laamiɗo on hallani lenyol meɗen, o torri mama en meɗen, o dooliɓe ɓe kubina ɓikkoy maɓɓe ngam koy maaya. Ɗo'o gada Yakubu yahi leydi Masar e iyaalu muɗum fuu, ɗum waɗi duuɓi e duuɓi, ɓe fuu maɓɓe ɓe maayi. Amma lenyol Israilanko'en waɗi ka ɗuɗuki. Ɗum waɗi duuɓi e duuɓi, sey goɗɗo warti laamiɗo leydi Masar mo anda Isufu. Nde o yi Yahudanko'en e ɗuuɗa nder leydi maako, sey o hultori, ngam e yiiki maako nyande go'o Yahudanko'en konayɓe ɓe tetta leydi ndin. Ngam non o'o laamiɗo mo anda Isufu e kokkayɓe mo shaawori, ɓe ndarwi dabare no ɓe kaɗirta Yahudanko'en ɗuɗuki nder leydi maɓɓe. Sey Fir'auna laamiɗo leydi Masar wartiri Yahudanko'en maccuɓe, o dooliɓe ɓe ngaɗi kuugal nyaɗngal, ɓe ngarti kamɓe ndemantaɓe nder leydi Masar. Ɗon ma o dooli Yahudanko'en ɓe mahanamo laamorde maako e goɗɗi birniiji nder leydi Masar. Amma fuu e kuugal nyaɗngal ngal Fir'auna laamiɗo Masar waɗi Yahudanko'en, Allah e barkiɗinaɓe e ɓe ɗawta ɗuɗuki. Nde Fir'auna e kokkayɓe mo shaawari ngi'i non haɗaayi Yahudanko'en ɗawta ɗuɗuki, sey Fir'auna ɗawti hokkuki doka wiiki, to Yahudanko'en danyanaama ɓikkoy ngoroñ, ɓe koccay ɓe kubina nder maayo Niilu ngam koy maaya. Ngam non ɗo'o to janguɗen aya 200 yaaki 201 wi'i, nder carel ngel Musa danya, o ɓingel boɗngel na seɗɗa, ngel reena nder wuro nyaako maagel lebbi 3, nde ngel hubina, ɓii Fir'auna debbo hoccingel, wartiringel ɓingel muɗum. Sey ɗum jangini Musa on andal Masaranko'en fuu, o warti bawɗo haala e kuuɗe. En nani ɗo'o carel ngel Fir'auna torrata Yahudanko'en, haa ma e mo hubinana ɓe ɓikkoy ngoroñ ngam koy kalka, mo haɗa Yahudanko'en ɗuɗuki nder leydi maako. En nani e carel ngel annabi Musa danya, nde danyoɓe annabi Musa ngi'i o ɓingel boɗngel na seɗɗa, ɓe kubinayingel, sey ɓe cuuɗingel, ɓe ndeningel lebbi 3. Nde ɓe ngi'i ɓe mbawata cuuɗikingel kadi gaɗa lebbi 3, ngam ɗum waɗoto to maccuɓe Fir'auna ngari wuro ngon ɓe nanay bojji maagel. Ngam non sey Allah Joomiraawo hokki maduujo annabi Musa dabare, o sanyi hondoore, o mo'ininde boɗɗum, o waɗaninde taari ngam to ndiyam natta. O hocci annabi Musa o waɗi to nder, sey o hocci Maryama mawniraawo Musa, ɓe njaadi maayo Niilu. Nden ɓe njoofi annabi Musa nder maayo ngon, sey maduujo annabi Musa so'ii wuro, Maryama bo darii ɗon e reena ngam yi'a ko heɓata annabi Musa. Sey raaɓii Fir'auna debbo wari ngam looto, sey o yi'i hondoore e ila, o waɗi ɗum nangoynde ɗum waddanimo. Nde ɓe maɓɓiti hondoore nden, sey ɓe ngi'i keccel nder mayre. Ɓii Fir'auna yurminani keccel ngel, o wi'i, lallay ngel ɓingel ɓiɗɗo Yahudanko'en. Diga ɗon sey ɓii Fir'auna hokki Musa inde Musa, ma'ana Musa bo woni saamtowaaɗo nder ndiyam. To nde Maryama yi ɓii Fir'auna hocci Musa, sey o doggoyi o wari, o wi'imo, ko mi noddoya goɗɗo debbo Yahudankeejo ngam o reenan maangel? Sey ɓii Fir'auna jaɓi, wi'i Maryama, yahu noddoymo. Nden sey Maryama yahi noddoy maduujo muɗum, wari jaɓi ɓingel ngel daga jungo ɓii Fir'auna. E non ɗum so'iri annabi Musa to maduujo muɗum, o musini haa o hoɗɗa. Ɗum bo bawɗe Joomiraawo.
Gaɗa annabi Muusa hoɗɗaama, sey o so'a to ɓii Fir'awna. Annabi Muusa mawni nder laamorde Fir'awna, bo ɓii laamiiɗo. Sey o jangina fuu andal masaranko'en. E non annabi Muusa warti bawɗo haala e kuugal. Aya 23 yaaki 24. Nde Muusa waɗi duuɓi 40, o yahi to lenyol maako, ɓiɓɓe Isra'ilanko'en, ngam o yi'a no ɓe ngontindiri. Nde o yi'i goɗɗo masarankeejo e torra goɗɗo Isra'ilankeejo, o walli Isra'ilankeejo torreteeɗo on, o fii masarankeejo on, o wari mo. Nde annabi Muusa waɗi duuɓi 40, sey o ali laamorde, o yahi to bandiraaɓe maako Isra'ilanko'en, ngam o yi'a njamu maɓɓe. E carel ngel bo Isra'ilanko'en e torre naa seɗɗa. Nde Muusa yahi, sey o yi'i goɗɗo masarankeejo e fiya goɗɗo Yahudankeejo, sey Muusa walli bandum, fii masarankeejo on wari mo. Aya 23 yaaki 25. O nyumi, bandiraaɓe maako anditay Allah huutiray mo ngam o hisna ɓe daga jungo masaranko'en, amma ɓe anditaayi. Ngam aya 21 yaaki 24 wi'i, nde fini o tawi Isra'ilanko'en ɗiɗo e kaɓa, o yiɗi o siriyotira ɓe. O wi'i ɓe, higooɓe am, onon on bandiraaɓe, ngam ɗume kallanton ko'e mooɗon? Amma torrayɗo go'oto on turti Muusa wuttudu, wi'i mo, moye wartirma ardiiɗo e kiitotoɗo dow amin? Min ma a yiɗi mbarayam no mbarduɗa masarankeejo keenya? Nde Muusa nani non, doggi yahi leydi Midiyan. Ton o danyana ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Ɗo en nani no Isra'ilanko'en bandiraaɓe annabi Muusa paamaayi no Allah huutirta mo ngam o hisna ɓe daga masaranko'en. Nde fini annabi Muusa tawi Isra'ilanko'en ɗiɗo e kaɓa. Nde o yiɗi o natta hakkunde maɓɓe, sey go'oto torrayɗo go'oto on turtimo wuttudu e wi'amo, kay, mo waɗima ngarta ardiiɗo dow amin e kiitotoɗo min? Min ma a yiɗi mbarayam no mbarduɗa masarankeejo on ɗon keenya? Annabi Muusa nde nani non, sey o faami lalle ko o waɗi ɗum suuɗaaki. O huli, o tabbitini to Fir'awna naniika, o aldatamo e yonki. Diga ɗon sey annabi Muusa doggi daga leydi Masar yahi leydi Midiyan. O joddi e goɗɗo bi'eteeɗo Jeturon haa duuɓi 40, o waɗi ka durankimo baali. Yetron bo nani belɗum joddaaki e annabi Muusa, sey o hocci ɓiiko debbo, o hokki annabi Muusa teegal. Aya 30 yaaki 34. Gaɗa o waɗi duuɓi 40 ton, mala'ikaajo wanganimo nder ɗemgal hiite dow leggel nder ladde haade hocceere Sinay. Nde Muusa yi'i non, ɗum hayɗinimo, e mo ɓatto ngam o raara. Sey o nani hononde Joomiraawo wi'i, min woni Allah maama'en maaɗa, Allah Ibrahim e Icaaku e Yakubu. Muusa dari e diwna, huli raaruki. Joomiraawo wi'imo, ittu paɗe maaɗa, ngam wigeere to ndariɗa nde ceniinde. Mi yi'i torra yimɓe am wonɓe leydi Masar, mi nani bojji maɓɓe. Jooni mi jippoyake ngam hisnuki ɓe. War mi lilma leydi Masar. E ɗum ɗon gaɗa duuɓi 40, sey wonde nyalnde annabi Muusa laggiroyi woje hocceere Sinay. Sey mala'ikaajo Joomiraawo wanganimo nder ɗemgal hiite dow leggel nder ladde. Nde annabi Muusa yi'i hiite e nyaama leggel, amma leggel ngel wulaayi, sey fii ɗum hayɗinimo, e mo ɓattoyo ngam o raara fii kulniiɗum ɗu'um. Sey Allah Joomiraawo meddi e maako, wi'imo, min woni Allah maama'en maaɗa, Allah mo Ibrahim e Icaaku e Yakubu. Sey Allah ɗawti wiikimo, mi yi'i torra yimɓe am nder leydi Masar, mi nani bojji maɓɓe, ngam non mi jippoyake ngam mi hisna ɓe. War mi lilma leydi Masar. E non
Allah joomiraawo noddiri annabi Muusa o lilimo leydi Masar ngam o hisno Israilanko'en diga maccungaaku nder leydi Masar. Ko nde annabi Muusa e yiɗuno wanya, amma Allah joomiraawo waɗanimo alkawal wiiki wonday e maako. Sey annabi Muusa nangi laawol o ummani leydi Masar. Ko nde Yahudanko'en mbi'inomo, ummoye wartirma ardiiɗo e kiitotoɗo dow amin. Aya 35 o wi'i, kanko ardiiɓe ɓe mburti leydi Masar. O waɗi kuuɗe kayɗiniiɗe e alamaaji nder leydi Masar, e nder maayo woɗewo, e nder ladde jornde duuɓi 40. To a yiɗi nana iri kuuɗe kayɗiniiɗe ɗe annabi Muusa waɗi ɗo, sey njanga nder Attawra deftere wurtaaki. Aya 32 yaaki 33 wi'i, Muusa on kanko woni biiɗo ɓiɓɓe Israa'iila. Allah lildoyay on annabiijo bo am daga nder bandiraaɓe moɗon. Muusa on emo nder kawtal mama en meɗen nder ladde. Emo wondi e malaa'ikaajo metanɗomo dow hocceere Sinay. Kanko Allah hokki habaru wolde kokkaynde yonki ngam o waddana en. Ɗo'o Istifanus e siftorana Yahudanko'en. Allah joomiraawo e hoore muɗum metani annabi Muusa wiiki diga nder bandiraaɓe maɓɓe o lildowa e goɗɗo annabiijo bo maako. O'o annabiijo mo Allah waɗani annabi Muusa alkawal lildoyki bo hanko woni annabi Iisaa. Nden Istifanus ɗawti wiiki Allah joomiraawo hokki annabi Muusa habaru wolde kokkaynde yonki ngam o waddana ɓe. Linjiila deftere Yahaya suura 1 e wanginana en annabi Iisaa woni nde wolde kokkaynde yonki. Ngam non Istifanus e tabbitinana Yahudanko'en ɗo Allah joomiraawo metani annabi Muusa dow annabi Iisaa diga ko neeɓi. O wi'iɓe kanko waato annabi Muusa Allah hokki habaru wolde kokkaynde yonki ngam o waddana en. Ko Israilanko'en jaɓi ko annabi Muusa wi'iɓe,